بأنعم أهل النار، أهل الدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إمام النووي رحمه الله، e ngal ɗo damal ka ɓe maaki ɗon ɓural ruuɗagol fii aduna on, e rerɗingol e fanɗinagol, fanɗinorgol immorde e aduna on, bi maana anngal soholirgol aduna on tun, e ɓural baasal ngal. Ɓe soggani en hadisaaji ɗuuɗuɗi, hiɓe kontini soggugol ɗin hadisaaji. Ko ko wi'ɗen naanen kon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, neɗɗanke julɗo tenti wonɗo anndinaade diina ko yo wattan hilla moƴƴa, o reeno moƴƴa, o eto ko woni janngude kon nafa mo. O eto ko woni janngude kon nafa mo. Masalan, si ɗiɗo hadisaaji ɗi wonɗen janngude e ɗee ɗo dame, si on tigi wattanaali hilla, o wi'ay ko honno baasal mariri ɓural e hoore ngalu? Ko honno baaso mariri ɓural e hoore galo? E ko nanndi hen, e ko nanndi hen. Si on tigi reenaaki, o wattani hilla, on anndi aya no, Allah tabaraka wa taala no yewti e aya goo, wonde aayeeje ɗen ɓeydataa tooñooɓe ɓen si wonaa majjere. On tigi jannga, o ɓeydoo sonja, o ɓeydoo tampere. On tigi ko yo eto faama, o annda Allahu tedduɗo mawɗo on wonaa tooñoowo. Allahu tedduɗo mawɗo on ko timmuɗo. Allahu tedduɗo mawɗo on ko ñeeñuɗo. Allahu tedduɗo mawɗo on ko nunɗuɗo. Waawen anndude, en ara e oɗo aduna, en arda hay fus. En iwa e oɗo aduna, en iwdataa ɗo e hay fus si wonaa golleeji meɗen ɗin. Won wo ko jonni goɗɗo ka aduna ɗo, ko dokkal immorde e makko. Ko ɗum jannguɗen naane, "Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha." Bani Adama hay huunde ko tawata ardu e muɗum, hay huunde ko tawata o yaaday e muɗum si wonaa golleeji makko ɗin, ɗum alaa. O eto oɗo aduna daɓɓo mo o woni e muɗum, o wonana mo ko wiyetee kon setto, ko tawata o soñoyay moƴƴere e welo welo ñande yawmal qiyama. O wi kanko Imamu Nawawi rahimahullah, e ko eggi e karamokooɓe makko, o maaki wa anhu, eggaama e makko, la Allah Anas bun Malik radiyallahu anhu, qaala, Anas maaki wonde, qaala, maaki Rasulullahi, Nelaaɗo Allahu on sallallahu alayhi wa sallam, yu'ta, hino addoyeede, bi an'ami, ko ɗum woni ton? Ha? Ɓurɗo neeminaade ahli dunya, yimɓe aduna on, min ahli naari, immorde e yimɓe yiite ngen, yawmal qiyamati, ñande darngal. Ɗon anndi, yo Allah dandu en, o dandana en, goɗɗo si o maayi ko o keefeero, ko yi'aade yiite. Allah tabaraka wa taala no anndini en ɗum. Mo maayi ko o keefeero, ko o aaden yiite. Jooni non hiɗen anndi woɓɓe e ɓen neemaaji telen ka aduna ɗo, neemaaji ko ɓe woni neeminaade kon no hawni. Jooni non ɓurɗo neeminaade e yimɓe aduna ɓen, on tawɗo ko jeyaaɗo e yimɓe yiite, ɗum woni o maayi ko o keefeero, jojjuɗo e muɗum naadegol yiite, on ɗon o addoyte yawmal qiyamati, ñande darngal. E anndi kanko ɓurno neeminaade ka aduna, kanko ɓurno ɓuttu e sahaw ka aduna. Fa yusbahu, o firsine, o firsine, o firsine. Anndi ko wiyetee firsingol, eɗen anndi ɗum. Ha? O firsine, firsi ko ngara. Hay firsinayɓe conci ɓen, ko ɓe faalaa kon yo wonu couleur ngara mo ɓe faalaa yo wonu on. Ina ɓe ƴettay woni ɓe ukka ka nder ngara. Ɓe ƴettay woni ɓe ukka ton. Kamɓe anndi ko ɓen, honno ɓe gerdoto. Foti ko accugol ton dumunne, foti ko ukkugol ton tun yaltina. Won wono woni. Muhimmu on firsingol ko ukkugol ka nder firsi. Fa yusbahu, ɓe firsine, finnaari, ka nder yiite. Bi maana ɓe naade ka nder yiite. Sabghatan, firsinande wootere pet. Ɓe naade ton nde wootere pet, ɓe yaltine. Woni ɓooyata. Hein? Summa yuqaalu, refti on neɗɗo o wi'ane, o lande, "Yabna Adama, ko an yo ɓiɗɗo Adama." Maana ko an yo o ɓurnooɗo neeminaade ka aduna. Tawɗo ukkaama ka nder yiite ɗo, nde wootere pet yaltinaama. Hal ra'ayta? E hara a yi'i khayran moƴƴere qat hay nde wootere, iwde tagaɗa? A meeɗi rewde e moƴƴere? Hal marra bika? Taw si feƴƴiri e maaɗa na'imun neema qat hay nde wootere? Ɗum meeɗi waɗde. Nden firsinande wootere yejjintina mo kala ko o wonno neeminaade kon ka aduna. Kala ko o wonno neeminaade kon ka aduna. Fa yaqulu, o wiya, "La, o." Bi maana neema, mi meeɗaali rewde e neema. Mi meeɗaali rewde e moƴƴere aduna. Wallahi, mi wondiri Allah, ya Rabbi, ko an yo joomi am. Bi maana ɗum waɗaali. Ko wol ɗo ko goonga? Eh? Wonaa goonga. Kono kon waɗi si o wowli ɗum, nde firsinande wootere nde o firsina ka nder yiite yejjintini mo denndanangal ko o neeminino kon ka aduna. Holli neema aduna, si o jokkondiraali e neema aakhira ko meere, ko perdi, yo Allahu dandu en. Ko ɗum waɗi kala heɓuɗo neema ka aakhira haray huunde ko o faɗi alaa. Kala faɗuɗo neema ka aakhira haray huunde ko o heɓi alaa. Naam. Julɗo yo anndu ɗum. Enen ko ɗum waɗi kala alhaali mo goɗɗo e meɗen mo Allah waɗi e muɗum haray mo yarli. Hay so mara hay fus. Madama himo wondi e diina makko, himo yarli, wallahi. Ko ɗum woni neema ɓurɗo mawnude on e neemaaji ɗi. Wonugol e Islam, anndugol Allah, gomɗingol Allah, ko neema ɓurɗo mawnude e neemaaji. En faami fi on ɗon ka? Wa yu'ta, adde, bi ashaddi nnasi, ɓurɗo tiiɗude e yimɓe ɓen, bu'san caɗeele, bu'san satteende, bu'san tampere, fi duniya ka aduna, min ahlil jannati, immo jeyaaɗo yimɓe aljanna ɓe. Tawnooɗo tampuɓe ɓen ka aduna on fof, kanko nattante leɗɗe alarba, no Pullo Fuuta wiirata non. Kanko nattante leɗɗe alarba e tampere ka aduna. Maana alaa tampirɗo o makko kan non. Alaa sonjornooɗo o makko. Kono tawa on ɗon ko jeyaaɗo yimɓe aljanna. Ɗum woni o maayi ko o julɗo, ko o gomɗinɗo Allah tabaraka wa ta'ala, rewɗo Allah, yerlini Allah, weltini Allah. Fa yusbahu, on ɗon kadi firsine fil jannati, ka nder aljanna. En jantike ɓaawo ga kono wiyete maana firsine gonngol. Maana o naade ka nder aljanna. O naade ka nder aljanna. Fa yuqalu lahu, on ɗon kadi o lande ɓaawo o naadede ka aljanna. Yabna Adama, ko an yo ɓiɗɗo Adama, ko an non ɓee ɗo fof ko ɓiɗɗo Adama. Ɓee ɗo fof ko ɓiɓɓe Adama. Ko an yo ɓiɗɗo Adama, hal ra'ayta, hara a yi'i bu'san satteende qat hay nde wootere? Hal marra bika, hara rewi e maaɗa shiddatun satteende qat few hay nde wootere? O rewino e satteende ka o rewaano? O rewino e satteende. Bal kanko ɓurno sattiraaɓe ɓen ka aduna. Kono on neema gooto. Firsinande wootere nde o firsina ka nder aljanna, ɗum ɗon yejjintina mo denndanangal satteendeeji ɗi o feƴƴirno e muɗum ka aduna. Ko ɗum waɗi hay ka aduna ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, julɗo, si satteende heɓi mo ka aduna ɗo, tampere, heege, ma kolndam, ma won wo ko woni. Si o annditi neema on ka aakhira, ɗum yejjintinay mo satteende nde woni e mum nden. Ɗum wallinay mo ɓernde. Himo anndi ɗo ko haa seeɗa, ko seeɗa ni. Ko haa honde tuma. Hay si ko duuɓi wuluure on tigi ɗi o wuuri, kaawe fanɗugol ɗin ɗum si eɓɓindiraama e ko hedditii kon. Si eɓɓindiraama e aakhira. Himo anndi kanko e satteende nden ko fodde o iwaal ɗo. Ko ɗo wondi e satteende nden, amma to la. Ko neema woodani mo. Ko ɗum waɗi annduɗo Allah, gomɗinɗo Allah, no o wa'i wo, no o wa'i, ko heewi kon yaltitata ka yeeso makko. Yaltitata ka yeeso makko fes. Yi'a mo tawa himo ñirɓini, himo ɓitti, himo to e to. A tawa yeeso ngon no hentini. A tawa yeeso ngon no ferti. Kono himo anndi ko kodduri e Allah. Himo anndi kadi ɗum ko haa seeɗa ni. Eh? Wano woniri si o heɓi neema, si tawi ko annduɗo diina wonɗo annduɗo Allah, ɗum bongintaa mo. Ɗum waɗata haa o manto, o mawnintino. Fii honɗum? Himo anndi ko jarrabuye Allah jarribori mo. Allah ndarndur mo ɗum ɗo. Ko o wi'i kon ko, "Linanzura kayfa ta'malun," ko ndaarugol ko honno warroton. Luttintaa mo ka aduna ɗo. Haɗataa o nawna. Haɗataa o weele. So o ñaamaali o weelete. Haɗataa hay huunde. Na'am. Haray ko ni. Fa yusbahu fil janna, fa yuqalu lahu, "Ya ibna Adama, hal ra'ayta bu'san qat? Hal marra bika shiddatun qat?" Fa yaqulu, o wi'a, "La, wallahi, mi wondiri Allah, ma marra bi, feƴƴiraali e am bu'sun, satteende qat hay nde wootere. Wala ra'aytu, mi yi'aali shiddatan, satteende qat hay nde wootere." Rawahu Muslim, ko Imam Muslim woni ko filli hadiise o. Jooni ngal ɗo baasal ngal o ɗo waasiɗi haa tawi kanko ɓuri tampude. E nguuɗa ngalu ngu o waɗa alɗi haa tawi kanko ɓuri neema. Ko honɗum e muɗum ɓuri? La shakka ko baasal o ɗa ngal ɓuri neema o ɗa o. La shakka. Naam. Ella on non kadi hinaa neema on kañum tigi aybinaa. Kono jon neema on jogitori neema on non, maa ko ko neema on waɗi jon neema on kon, ko ɗum ɗon, ko ɗon aybinte, ko ɗon yettete. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen ɓe aray ɓe peesindira hakkunde galo yettoowo e baaso muññiiɗo. Hara ko hombo e maɓɓe ɓuri? Ɓural ngal ko ɗon peesindirte. Galo yettoowo, hannde no yettugol ngol ko on no o haani yettirde, e baaso muññiiɗo, ko hombo e maɓɓe ɓuri? Naam. الله أكبر، الله أكبر. الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ɓaawo ɗo hadis, emo addande en hadise Mustawrid ibn Shaddad. قال رحمه الله: وعن المستورد بن شداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo Allahu on maaki anndingol hoyeende aduna. Ɓe maaki, "Ma dunya, aduna on wonaali, fil akhirati, si eɓɓindiraama e aakhira on, illa si wonaa, mithlu ma yaj'alu, embere ko hino waɗa, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, usbu'ahu, honndu makko ndun, fil yammi, ka nder baharu. Falyanzur, yo ndaaru, bima yarji'u, ko honɗum woni ko honndu ndun yiltodata." Rawahu Muslim. Nelaaɗo maaki, aduna on, si eɓɓindiraama e aakhira, ɓe waɗi misal ɓanngungal, tawngal neɗɗo jon hakkil kala no faama. Ɓe maaki, aduna on wonaali si eɓɓindiraama e aakhira on, si wonaa e yeru ko goɗɗo e mooɗon waɗata honndu makko ndun. En fof eɗen anndi honndu ka. Honndu makko ndun, o waɗa ndu honto? Ka nder baharu. Kono wiyetee baharu? Enen ɗo hiɗen anndi baharu, na caangol wiyetee baharu. Baharu ko o son wonɗo sera men ɗo, ɗum wiyetee baharu. Ɗo no serti e nahar. Ɗo wiyetee baharu. A yi'ataa ka fuɗɗi, a yi'ataa ka hatti. Si goɗɗo ƴetti ndu hondu muɗum, o ukki ka nder bahar, o ukki ka nder maayo, haa hondu ndun muti, o ƴawni ndu. Nelaaɗo wi aduna e aakhira, hakkunde muɗum no waadi. Si o ukki hondu ndun ka ndiyan o ƴawni, ko hondu ndun ƴawidi kon e ko heddi kon ley. Ɗum no eɓɓidire. Ko hondu ndun ƴawdi kon ɗum, ko ɗum ɗum ɗuytata e bahar o. Idan aduna on no wayi wa ko hondu ndun ƴawidi kon, aakhira on no wayi wa bahar on. Si ko moƴƴere goɗɗo heɓi ka aduna ga, ko ni waadi. Si ko tana, yo Allahu dandu en kadi, ko ni waadi. Ko woni ka aakhira on, e aakhira on ko eɓɓondiri e aduna huunde alaa. Ko ɗum waɗi, si tawi marɗo hakkil, Nelaaɗo maaki, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mawt." Ko woni marɗo hakkil on, ko on kurkuɗo honki mun kin, ki rewi Allah. O golli fii ɓaawo mayde nden, ko aroyta kon ɓaawo mayde nden. Ko o woni marɗo hakkil. Na annduɓe ko on to rewete laame. Na annduɓe ko on to rewete jawdi heɓo. Na annduɓe ko on to rewete ɓeyngu heɓo. Ko hakkil non. Kono oɗa no ɓuri ɓe hakkil. Oɗa no ɓuri ɓe hakkil, no ɓuri ɓe ƴoyre, no ɓuri ɓe pinal. Hadise on, rawahu Muslim, ko Imam Muslim ko filli hadise o. Ndo tindini neɗɗo yo hittin fi akhira on, hitte tiiɗuɗo. Qala rahimahullah, wa an Jabir radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ɗo fof ko hollugol hoyeende aduna, jaasugol aduna. Wonde tabiti Nelaaɗo Allah on marra ɓe feƴƴinno bissuuqi ka luumo. Wannaasu, tawi yimɓe ɓen kanafatayhi, hiɓe cenɗe maɓɓe ɗen ɗiɗi kala. Woɓɓe no ñaamo, woɓɓe no nano. Anndi mo ko ba ɓen, ko heewi kon, a tawa yimɓe ɓen no takko maɓɓe. Tenti karamokooɓe ɓen. Fii honɗum? Fii heɓugol faa'ida, fii heɓugol ganndal, fii heɓugol nafoore, heɓugol waajuuji moƴƴi, e ko nanndi hen. Fa marra, Nelaaɗo feƴƴiri, bi jadyin, e ciikulihun, maykun ciikulihun, a sakka, fanɗa noppihun. Ciikulihun, fanɗa noppihun. Maytin, maykun. Hannde ciikuli fayda ɗuuɗa balen. Jadi ko toso kunni. Tawi kadi noppoy koy no waawa, so tawi noppun ala, noppi ala. Tawi kadi koko maayi jiibi. E mbi ñolde. Ɓe rewi e muɗum. Fatanawalahu, ɓe eɓɓi ƴettugol kun. Ɗa Allah ɓe ƴetti lekkun, ɓe towniri kun. Fa akhadha, ɓe nangi bi udhunihi, noppi makkun on. Ɓe nangi noppi kun ciikulihun. A tanen hilla moƴƴa yewtere nden. En anndi ko honɗum ɓe tawi no waali? Ko ciikulihun, fanɗa noppihun, ɗum ɗon ɗuyti valeur on, hay si kun wuuruno, maykun. Summa qala, refti Nelaaɗo wi'i, "Ayyukum, ko hombo e mon?" Ɓe fewtini lanndal ngal e ɓe wondi ɓen. "Ko hombo e mon yuhibbu, yiɗi, an yakuna lahu, nde kun ɗo laatanoɗo, an yakuna lahu, nde laatanto mo, an yakuna hadha, nde ɗum ɗo laatoto lahu, wonande mo, bi dirhamin, dirhamu gooto?" Mana ko hombo e mon wakkili ittude dirhamu gooto sooda kun ɗo? Ko hombo e mon wakkili honɗum? Ittude dirhamu gooto sooda kun ɗo. Anndi si tawi wonaa yimɓe wattanooɓe hilla, ɓe sabitay wolluɗum ɗo on. Fa qaalu, ɓe wi'i, "Ma nuhibbu, min yiɗa, annahu, wonde ɗum kun ɗo lana laatanike min bi shay'in, hara wonaa hay fus. Wa ma nasna'u bihi, ko ɗum min watta kun ɗo? Ko ɗum min watta kun? Hay si kun wuuruno, ko ɗum min watta kun?" Summa qala, refti Nelaaɗo maaki, "Atuhibbuna annahu lakum, hiɗon yiɗi yo kun ɗo wonan on? Hiɗon yiɗani kun ɗo hoore mon?" Qaalu, ɓe wi'i, "Wallahi, min wondiri Allah, law kana, hay si tawi kun laatino hayyan, hikun wuuri, kana, hanno laatike ayban, ko ayyibe, annahu, wonde kankun asakku, ko fanɗukun noppi. Hay si kun wuuruno, fanɗugol noppi makkun on aybinii kun. Fa kayfa, ko honno non, wa huwa maytun, ko jiibukun, ko maykun? Hana ayibe on ɓeydike. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, ɗo ɓe faalno yewtude. Ɓe maaki, fa wallahi, mi wondirii Allah, lad dunya, ko aduna on, ahwanu, ɓuri hoyde, ɓuri hayfude, alallahi, e dow Allah, min haadha, e diini kun ɗo ko hayfi kon, alaykum, e dow mooɗon. Anndi kun ɗo no hayfi e maɓɓe ka, kun tedda e maɓɓe ka, kun hikkaaki nokku goo e maɓɓe ka. Ɓe wi'i hay si kun wuuruno, ɓe faalanaaka kun hoore maɓɓe fii honɗun? Sabu alhaali no kun wa'i non. Ko honno non woniri jooni ko may kun? Nelaaɗo maaki, anndi Nelaaɗo ɓe waɗay misal. Fii yo yewtere nden faama. Anndi ndee ɗoo tindinoore, kala no goɗɗo tindinirnoo, fii yo on tigi wonaa ɗo tindinaneede on anndu hoygol aduna, hewtataano ndee ɗoo yewtere. Ɓe maaki, jooni anndaama kun ɗoo teddaa e maɓɓe, kun ɗoo no hoyi e maɓɓe. Ɓe wi'i ko aduna hoyi kon e Allah, telen Allah, no mawni, no tiiɗi ɓuri ko kun ɗoo hoyi kon e mon. Ɓay ɓe sifantaake jooni ko haa on to kun ɗon hoyi e maɓɓe. Hiɓe anndi ɗum. Ka. Rawahu Muslim, ko Imam Muslim woni ko filli hadiise on. Qawluhu, ka o inni ɗon ka hadiise, kanafatayhi, ay an janibayhi. Tawi hiɓe cenɗe Nelaaɗo ɗen ɗiɗi. Na, ñaamo e nano. Ka o inni ɗon wal asakku, ay as-saghirul uzuni, ko fanɗa noppi hun. Wiyetee asak. Ɗum ɗo ko hollugol hoyeende aduna, wonde aduna hikkaaki nokku goo ka Allah tabaraka wa taala. Ko waɗi si aduna no hitti, ko sabu ɗee dewe Allah, sabu ko Allah ko sari'inani en e oɗo aduna, ko ɗum ɗo woni valeur neɗɗanke on e oɗo aduna. Ko ɗum waɗi wonaa yo goɗɗo jaɓu hirnaade oɗo aduna tun. Ɗo fof koy holla wonaa yo goɗɗo ɗaɓɓu aduna, ma wonaa yo goɗɗo ɗaɓɓu moƴƴere ka aduna ɗo. La, kono yo anndu aduna on ko honto o foti, honno valeur makko on foti. Tawa o jaɓu aduna on sohlina mo gaanin aakhira ko ɓuri fanɗude. Ko ɗum woni faandaare nden. Qala rahimahullah, wa an Abi Dharr radiyallahu anhu, e gama Abu Dharr radiyallahu anhu, qala, o maaki, kuntu, mi laatino ñande goo, amshi, miɗo seppude, ma annabi, wondude e annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam, fi harratil Madina, e sera yaasi Madina o. Fastaqbalana Uhudun. Men feppondiri e fello Uhudi ngon. Maanaa men ari haa fewndo fello Uhudi ngon. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, ya Aba Dhar, ko an yo Aba Dhar. Abu Dharri wi'i, qultu, wi'umi, labbayka ya Rasulallah. Mi nootike ma ko an yo Nelaaɗo. Qaala, Nelaaɗo maaki, anndi hiɓe fewndo fello, ɓe fewndo honto? Fello Uhudi ngon. Fello Uhudi ngon no tawaa e pelle ɓurɗe njanɗude e nder pelle Madina ɗe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ni Allah tabaraka wa taala waɗiri ɓe. Anndi ko ɗum woni ɓaawo ka darsu men ɓaawo ga. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Ɗum ɗo ko tawaɗen e tazkiya. Wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Ɗum ɗo ko tawa ɗum e formugol, ɗum ɗo ko tawa ɗum e ne'ugol. Ne'irgol wallingol misaluuji. Peesindirangol neɗɗanke on hakkunde piiji, fii yo neɗɗo on faamu ko honɗum woni ko o faandaa yeetegol. Idan ɗo jooni ɓe ari haa fewndo fello Uhudi ngon. Ɓe feppondiri. Abu Zarr no suti fello Uhudi ngon. Kadi ko o taakanjo, maanaa ko o annduɗo Madina. Na wonde hay si tawino ɓe fewnditanooke e fello ngon, himo anndi fello Uhudi ngon. Si innama jabali Uhudi, himo anndi ngo. Kono ɓe faalaa ɓanginde goɗɗum. Kadi ɗii ɗoo yewtereeji wonaa mo ɗi fewtinaa e muuɗum on tun woni ko yewtaaɗi. Hiɗen tawaa e wonaaɓe yewteede ɓen. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam ko ɓay ɓe inni, "Ya Aba Dharr." O wi'i, "Qultu labbayka ya Rasul." Qaala, Nelaaɗo maaki, "Ma yasurruni, weltintaa lan, anna indi, wonde miɗo mari, mithla Uhudin, wano fello Uhudi, dhahaban, kaŋŋe. Misla Uhudin haadha, yeru ngoo ɗoo fello Uhudi, dhahaban, kaŋŋe. Tamdi, feƴƴa, alayya, en, thalathatu ayyamin, balɗe tati. Wa indi, hara miɗo jogii, hino heddu, hino ka an ɗoo, minhu, immorde e ɗen kaŋŋeeje, dinaarun, dinaaru gooto." Illa shay'un, si wonaa huunde, arsuduhu, nde mi marani, li daynin, fii ñamaande. No newoo ka goɗɗo heɓa kaŋŋe wano fello Uhudi? Ɗum no newoo? Newotaako. Ɓe wonaaɓe wiyeede milliardaire e aduna on, ɓe maraa ɗum. Kaŋŋe laaɓuɗe pos, fotayɗe wano fello Uhudi ɗuuɗugol? La, heɓoowo ɗum alaa. Kono ɓe waɗu tun misal. Ɓe maaki law, maanaa haranu, mi heɓayno kaŋŋe fotayɗe e fello Uhudi ngon ɗuuɗude. Mi yiɗaa balɗe tati feƴƴa, hara no heddii e junngo an diinaar gooto pet. Si wonaa ko mi mari fii ñamaande, ndo tindini hulɓinagol ñamaande. Ndo ka tindini fiqhu oɗo hadis, fiqhu nde ɗo yewtere no tindini wonde no haani si neɗɗo no ñawli ka o mara keye, ka rewe fii ñamaande makko nden ko yoɓire, si tawi kanko heɓaali ko yoɓira. Hakke ñamaande ko hulɓini. Tindini hulɓinagol ñamaande. Janngi sifa ɗin hadisaaji. Mo maayi e jihaadi, kala haqqe wonnooɗo e dow makko, Allah rowtiray mo si wonaa ñamaande. Si wonaa ñamaande. Donc ɗum waɗi mo no ñawli, yo taw himo waɗi ka ɓernde makko, o yoɓay ñamaande nden, o eɓɓindanoo kadi, o daroo, o etoo fii no o yoɓira ñamaande nden. Haqqeeji yimɓe ɓen, Allaahu yaafantaako ɗi goɗɗo. Idan, illa jooni non, ko honno ɓe warrata yerugol fello Uhudi kaŋŋe? Ɓay ɓe inni sago maɓɓe wonaa yo wonu balɗe tati, hara diinaar gooto no heddii e junngo maɓɓe. Si wonaa ko ɓe mari fii ñamaande, ko yoɓiree ñamaande. Ɓe maaki, illa an aqula bihi, si wonaa mi waɗa, o an aqula bihi, si wonaa mi wi'ira ɗum, o wi'ugol ɗo ko gollugol. Na wi'ilgol ɗenngal ngal ko gollirgol, gollugol. Illa an aqula bihi, si wonaa mi wi'a ɗum ɗon, ɗum woni mi waɗa ɗum ɗon fi ibadillahi, e jiyaaɓe Allah ɓen. Hakadha wa hakadha wa hakadha. Ɓe eɓɓi sookeeje maɓɓe ɗen, si wonaa mi waɗa ɗum e jiyaaɓe Allah ɓen. Mi maanaa mi jonna ɗum, mi okkora jiyaaɓe Allah ɓen hakadha. Wano ni, wano ni, wano ni. Okkora o woni arɗo hatonjinɗo telen ɗo, okkora o ɗo, okkora o ɗo, okkora o ɗo, wa hakadha. Hana si wonaa mi moƴƴora ɗum jiyaaɓe Allah ɓen tabaraka wa ta'ala. An yaminihi, ɓe eɓɓiri telen ka ñaamo maɓɓe, wa an shimalihi, e ka nano maɓɓe, wa an khalfihi, e ɓaawo maɓɓe. Ɗum woni hakadha wa hakadha wa hakadha. Mo ardii ka ñaamo, hara o heɓay. Mo ardii ka nano, o heɓay. Mo iwtiri ɓaawo, o heɓay. Immorde e kon ko ɓe mari. Summa saara, refti Nelaaɗo yehi, bi maana seeɗa kadi. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, innal aktharina, tabiti ɗuuɗiraaɓe ɓen ka aduna ɗo, humul aqalluuna, ko ɓen woni fanɗiroyteeɓe ɓen yawmal qiyamati, ñande darngal. Ɗuuɗiraaɓe ɓen ka aduna ɗo, si Allah faabaaki on tigi, o wonoyay fanɗiraaɗo ñande yawmal qiyama. Fanɗiraaɗo honɗum? Fanɗiraaɗo moƴƴere. Fanɗiraaɗo moƴƴere. Ko waɗi non, si tawi ko o ɗuuɗiraa ka aduna ɗo, ko ɗum waɗi ɓe ina ɗuuɗiregol ngol woni ella. Ko anngal waɗugol ko ɗuuɗiraaɗo du'a waɗde kon, ko ɗum woni ella on. Ko ɗum waɗi ɓe hikki ɗon kisan, ɓe maaki, illa man qaala, si wonaa on wi'irɗo, ɗum woni warruɗo bil maali, jawdi ndin, hakadha wa hakadha wa hakadha, an yaminihi, ka senngo ñaamo maɓɓe, wa an shimalihi wa an khalfihi. Maana mo ɗuuɗiraama ka aduna ɗo, o wuddirii kon ko o ɗuuɗiraa, o ronki wallirde ɗum ɗon jiyaaɓe Allah ɓen, wallirde ɗum ɗon diina Allah kan, o wonoyay fanɗiraaɗo moƴƴere ñande yawmal qiyama. O wonoyay fanɗiraaɗo moƴƴere ñande yawmal qiyama. Ta non o acci kon ko o ɗuuɗiranoo ga. Jooni non o waɗiroowo jawdi makko ndin, wi'iroowo jawdi makko ndin, hakadha wa hakadha wa hakadha, an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfihi, wa qalilun ma hum, ɓen no fanɗi. Ɗuuɗiraaɓe ɓen warroowo woni no ɗuuɗi. Ɓen no fanɗi. Wa qalilun ma hum. Summa qala li, refti Nelaaɗo wi'animmi, makanaka, won ka wonɗaa ɗon. Habbolan ɗo, makanaka no waawi wi'ugol habbolan ɗo. La tabrah, wota seer ka wonɗaa ɗon, hatta atiyaka, haa mi are. Habbolan ɗon haa mi ara. Summa ntalaqa, refti Nelaaɗo yehi fi sawadi layli, e nder niwre jemma nden, hatta tawara, haa ɓe wirnitoyi, la'alla ko huntugol haaju. Fa sami'tu, nanumi sawtan hito, Qad irtafa'a, tawi hingo ɓanti, hingo toowi. Fatakhawwaftu, hulumi, an yakuna, nde laato, ahadun, goɗɗo, arada, o weeɓitike, linnabi, wonande annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam, lorrugol ɓe. Hulumi wata taw ko goɗɗo eɓɓi lorrugol ɓe. Fa aradtu, faalami, an atiyahu, nde mi ara ɓe. Hana mi yaha ka ɓe woni ɗon. Kono fa zakartu, anndutumi, qawlahu, ka ɓe wi'animmi ɗon, la tabra hatta atiyaka. Wata iw ɗon haa mi are. Ɗo ko needi moolanaandi ni. Si tawi ko goɗɗum woni ko weeɓitanii ɓe, haray hatonjinaa ka o yaha o walla ɓe? Haray no hatonjini. Kono o anndi de ɓe inni wata iw ɗo haa mi ara. So o iwi ɗon, haray o lunndaaki yamiroore nde? Haray o lunndike. Falam abrah, mi seeraali, maanaa mi iwaali ɗon, hatta atani, haa Nelaaɗo arimmi. Fa qultu, wi'umi, qad sami'tu, mi nanii, sawtan, hito. Takhawwaftu, hulmi, min immorde e hito ngon, wata taw ko goɗɗum won ma lorrude. Fa zakartu lahu, jantaniimi mo, fa zakartu lahu, jantaniimi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam alhaali on. Fa qala, Nelaaɗo maaki, wa hal sami'tahu, a nanii ngon hito? Abu Zarr wi, qultu, mi na'am, hii. Qala, Nelaaɗo maaki, zaaka, ngon hito ngo nanɗaa ɗum, Jibriilu, ko Jibriilu. Atani, o arii lan, fa qala, o wi'i, man, wonɗo wo, wonɗo maata, mayɗo, min ummatika, immorde e mofte maaɗa ɗen. Tawi fewndo ka o maayi ɗon, la yushriku billahi, o alaa ɗimmitirde Allah shay'an, hay huunde, dakhala aljannata, o naatay aljanna. No wona ibtida'an, no wona ma'alan. Kala mayɗo, tawi fewndo ka o maayi ɗon, o alaa sirkande Allah hay huunde. Ɗen anndi firo oɗo hadis. Ka, wonaa mo maayi tawi o sirkanaali Allah de. Kono ni faandaare nde. Ko mo maayi tawi fewndo ka o maayi ɗon, o alaa sirkande Allah. Hay si tawi o sirkiino aranun hari, kono o tuubi. Tawi fewndo ka o maayi ɗon, o alaa sirkande Allah. On yi'i hittugol anndinagol tawhiidi. Ko waɗi non ko embere o, ko neɗɗo anndi tawhiidi, o woɗɗitorta sirku. Ɗo waɗi, alhamdulillahi, ɗon anndi ñallal ngal ñalluɗen e muɗum ngal hannde, ko anndintingol fii ndee ɗoo toɓɓere, al usulu salasa. Ko tawata ko hitti hattirde e hittugol, tawaaɓe ɗon ɓen annditi ma heɓi rerɗande e fii muɗum. Idan, qultu, wi'umi, Abu Zarr wi'i, wi'umi, wi'anmi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa in zana, hay si o waɗi jina, wa in saraka, hay si o wujji. Anndi ko ɓe maaki ɗo, ko mo maayi, tawi fewndo ka o maayi ɗon, o alaa sirkande Allah. Ka. Jooni non Abu Zarr wi'i, hay si tawi ko waɗɗo jina, wujji kadi. Qala, Nelaaɗo maaki, wa in zana, wa in saraka. Hay si o waɗi jina, hay si o wujji. Hadise on muttafaqun alayh, hadha lafzul Bukhari. Ɗon anndi aqida ahlus sunnati wal jamaa on, ko wonde goɗɗo taƴortaake naatugol makko aljanna fii bakkatu. Oɗo hadise no tawa e ko tindini ɗum. Holla non wonde o lettirtaake sabu bakkatu on. Si Allah muuyi yaafanagol mo, o yaafanto mo ibtida'an. Si o muuyi nanngitirgol mo, o nanngitiray mo embere bonnere nden, kono sakkitorde nden ko ka aljanna. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Idan, haray ɗiɗo hadisaaji fof ko holluɗi wonde neɗɗanke yo hittin fii aakhira makko on, ko waɗi non, ko aakhira on ɓuri hittude. Hadisa sakkitoro on, qala rahimahullah, wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal, Nelaaɗo maaki, law kana li, si tawino laatanino lan mithlu Uhudin, yeru fello Uhudi, dhahaban, kaŋŋe, la sarrani, weltinayno lan, alla tamurra, nde feƴƴata, alayya, e dow an, thalathu layalin, balɗe tati, wa indi, tawa hino ka an, minhu, immorde e ɗen kaŋŋeeje, shay'un, hay huunde, illa shay'un, si wonaa huunde, arsuduhu, nde mi marani, li daynin, fii ñamaande. No yaade hadise on dow ga, hadise on muttafaqun alayh, ko fottaaɗo e dow muɗum sellugol. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.